hofni on ko ɗuuɗa, mi yelanake on bo hayruji ɗuɗɗi laatiɗi ɗi duniya be alahira. Yawwa mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadiri Abubakar, to andiraɗo be Fasaha TV. To kadi Allah Lamiɗo muyi o hoddiri mi yiɗi maɓɓita live hande. Mi yiɗi mi maɓɓita live hande, ko bo mi yama mi maɓɓitina live majum. Ko waɗi live man ɗo mi yiɗi mi jaabo ƴami moɗon bandiraɓe. To kadi alhamdulillah ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma. Allah Lamiɗo yettama, mi yetti Allah be dokke mako be pondeki mako. To kadi miɗon gayyato kala goto fu to kadi alhamdulillah bandiraɓe, ɓe ofni on ko ɗuuɗa, ɓe ofni on goto goto, ko moijo fu bo be inde muɗum be aini muɗum be ha tawete fu. To kadi alhamdulillah bano mbiɗen en ɗon live. To wodi ƴamol maɗa a ƴama, a laikana en live majum bo. Yawwa. Wallahi bandiraɓe kullum ha moɗon bana ha min ɗo bo. Haɗo kam kullum wane kullum rattini min on andi ɗo bandiraɓe. To ballitaji ɗe woli mo ƴami am hala video montage, mi hollane marata monta video. To kadi alhamdulillah mi waɗino video mi yerɓi ha Shenje Fasaha TV ɗo. Ha mi wiyata kala mo mari haje ekkitago irada montage je mi ɗon monta ɗo pat o wolwana am, mi hokki be lambaji. Amma hidde ko wolwana am seto o taski o yoɓa mi mari video jum be cede. To ummatore meɗen bo to ɓe nani hunde be cede ɗo sai ayi'a ɗum waɗi ɓe ba noi nago. To ɗum ɗo mai on. Video montage a sodan application sodi soda. To a huwane dedi no ayiɗi sai a soda application. To a sodi application bo kujeji ɗon jurda dama je sai a soda. Amma jotta kam na ɗo on mi yiɗi mi wolwa haɗo. Ko mi yiɗi mi wolwa dow hala montugo video. Mi wala haje wolugo dow majum. Ko marmi haje wolugo haɗo ɗum jabago ƴami moɗon bandiraɓe, mi yiɗi mi jabo ƴami moɗon. To nden telephone am ngel ɗon ngel sali connectugo wifi majum. Miɗo habda nyimnyanam seɗɗa bandiraɓe. Mi yi goɗɗo goto yotti ha live meɗen useno habda o laikana em live majum banni. To a wodi haje ƴamol bo a winda. A winda to a yerɓi mi laran ƴamol maɗa on banda.
To goɗɗo goto goma dilli. E ko waɗi ko dilliri mo? Alhamdulillah bandiraɓe, miɗo habda connectugo ni mi nasta YouTube man tanmi on laari amma ɗum yiɗa connectago. Allah laamiɗo goto mo wala ɗiɗaɓo latiɗo duumiɗo bo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدئا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور. والله العالم البارئ المصور العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله العالم البارئ المصور العزيز. To bandiraɓe, to masha Allah. Wala goɗɗo ngam majum en dillan dillade meɗen tan. En dillan
assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afna ko duda banda. Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afna ko duda banda. Videoji maɗo ɗo fottinayam sosai. Ɗum fottinamani. Ok, to mashallah nane o ko mara haje videoji to en ngaɗi fottana goɗɗo. Goɗɗo bo ɗum fottata ɗum. To bandiraɓe en jaɓɓotiri assalamu aleykum wa rahmatullah. Banyanni